Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Cari, aɗa jooɗi Cari an kaldanmi de yima aɗa jooɗi ala ngami koye tallade Cari an abonnede kono min hannde dow addanimi yiɗa kam mbiɗa jooɗi wiya kam taw mbiɗa jooɗi ɗum ko haa o ɗum addanimi ɗo joni ni waɗi gammu baɗaɗo yang mettun yiɗi yaade ɓaawo janngo jaɓe jimmi yaade adda comcam ɗi guppanami gomanami pasnami guppal guppol moƴƴo no mbaɗa hen omo mbaɗa hen ordre sawel mbaɗa hen ɗacce haaɗi moƴƴo quoi min yiyami adda comci ɗi maɗa ko min de naji hannde guppol min o paa o paa ko hannde o teeri o noon ko rokkumami ko hannde annumi ko rokkumami ko ko ɓurde min juuɗam de meeɗa uppude o wi mi uppan wala o hannde o yiɗi kon hannde bana makko awa ara ɗo en mo tawam ɗo uppude comɗi ɗini garam bubbujam ɗi pasaji par ce que mbasaji wuppama guppol bolngol tan yawata yakkade yoni min ko yoni de non tawi sabunde kalta min mbiɗa wawi sooda sabunde mi sooda omo mi sooda bulo mi sooda vinaigre fof mbaɗe mbimami ko an saɗa maaya saɗa wuura ndiɗo comci wona mi wuppa ɗum an min a iska a meeɗi ko miide min mbiɗa wuppa ɗo e galle he an haalnam tan a meeɗi ko mi mbiɗa wuppa ɗo e galle he ƴeew juuɗam daƴe ay ayi hen tâche jeeyi an waɗi wona neɗɗo jibinma walla an ko malayka jibinma walla joom ala hen ay min an to deɓe wawa to deɓe wawa jaari mi wona giƴi huleyke es jibini joom ɓittatma ha mbatta wullu a faami joom ala hen sa yiiɗi ɗi noon maari wuppa ɗi a wuppa heɗo ɗo en sa yiiɗi gupandoma a ƴeew jaha to debbo ma min e joom contrat amen wuppol ala hen hay kanko bebbeyam kala soma kanko wuppantuɗum hoorema rewndede harmi wima wuppanam joni tan sa wuppani komi lappowomo hamma ya ɗe ana hangaka sa min mbiyetema hanga ana hangaka lappude ay sarena kim jaari billahi mi liggoma ko booni sa wi kam komi kanga sa mi liggoma ko booni sa wi kam komi kanga rewte hajel ko woni o mi adda comci mi wiya ɗum yo wuppanam wiya wuppanta kam wuppanta joom galle mum kañum wona debbo contrat o mati wona jibinaɗo walla o jibinaɗo o ɓuura rew won ɓeɗo fof onon dewno kam guppan onon fof o wiya wuppanta wuppananima ɗum lappami ɗum ya an o waɗa sukku ɗum o ko baɗɗo jaɓate an wawi wondir galle mbiya an kam meɓal tan a liggata ko watta o ko esma anani a fot ɗum wuppan a fot ɗum pasan an waɗa pawɗa an heure fo mbinɗa a tegodiran poste ma waɗa pawɗa ɗum juma alayam haɗa wayno tubaɓe ƴettude te ana wona tubaɓe mbimi ko ha juma alayam ya yaltayam anani kam min ko ya yaltayam so tawi mboɗo wuppana woɗumi ko an haajuma yo bon he anani kam wona anani kam so yiiɗi jalta hen ka bonni ka karmuɗo ka bonni eɗo min de hoora ade attimo wona wona ko guppugol tan min ɗo wawi wuppu fala tos mami passe wona an kam wona kam mbabba wuppu min wona mbabba min do galle mi pota hande mi pota janggo hay bébé mi pota saha bamum bébé mi uppani hay hande mi ma haɗa wiya bébé hande mi ma wiya bébé ino 3 net lay mbiya bébé ɗo dawɗa kal tegodira kosde a waɗa pawɗa an lesma wima guppanal mbiya
Balle kam. Wat pawɗa ɗum? Mbuɗe ɗo. a jarama nawa a jarama ngol kulingel Allah seyni an billahi walla wele ma tan jaɓɓo jam billahi Balle kam. seddote baɗe paali bawwani a nafata galla ma yaltanmi ha katoyɗe allahji a wonta nder galla mi han kam yawo min aya moƴƴi Aja biba, baba. Naam Hajar. Hatsel. Jam tan. Jam wonema. Jam tan ke. Mais vraiment weltima noon. Kadi har kam yaafo. Par ce que min wonɗo nangunmami a ala ɗon. Nangunomi ka suka debbo par ce que ne mbaɗani yodde. Cikkanomi ka neɗɗo dewɗo, ka neɗɗo bonɗo, kono mi ƴeewi tawi ka neɗɗo moƴƴo. Kadi meɗen koye galle moƴƴuɓe neeɗa. A nandani e ɗum kam ɗum ko woni ko ɗo kam wirtima seytane ko adda ko ɗo ko hocca ko adda a faami men martorono yo Allah waɗe ma barke Amin. Allah hokkuma ɓesgu barke Amin waay. no ɓumnirɗa ɓerdam e oɗo galle yo Allah ɓumnir noon ɓerde ma ñande mayiɗa ndir aljanna Amin. heddi noon kala ko jiɗɗa e aduna e o galle sa ñaguima ɗum tan mi rokkuma ɗum kala ko ɗum wawi wonde noon e aduna ko heddi ko hanti kala ko jiɗɗa sa ñaguima billahi mi rokkuma eyyi Ka Hajar. Ko mbaɗanmi ko comme poɗɗo ɗum waɗan. Ma an ka esam. Saka an jibiru gorkam. Kala ko mbiɗa ka wan comme poɗɗo ɗum waɗ. Ah, ko kalɗa ko noon. Woto ko jiɗmi. ko jiɗɗa Eyi. taw koye galle he ɗo Ka galle ɗo. hay so namnima won kam komi tottirowo eyyi Kala ko kalmi wanna ɗum. inchallah isa raddallahi Min de ko jiɗmi ko saɗani. Jiɗmi joom. Hande o yonte suudam. hoɗo yontono hanki Suudam yontuno. kadi o yonte toon hande Eyi. anne a ala goɗɗum tan ko mbawɗa ñagade taw wona ɗum ɗo tan goɗɗum haaji tan ɓurɗo waɗ irsan Ka Hajar. Ko ɗum tan cuhlumi. Siko wona ka namñude kam. Ko ɗum tan cuhlumi. Mi yiɗa goɗɗum ko wona kam ɗum. Sa wayno kam en jaggiran ma moƴƴi. an haɗi ɓiyamo de a harani ɗum hajum Ɗum kalta sees. Ala. Mi yondinaani. e joni bon ma wonno mbanni par ce que mbeɗa andi jibinmi ko hoore nde kam haɗa andi ko waɗi koye baɗɗe ngandi kañum haɗa andi ñitte walla piipe ɗum tan woni ko ala ha heewi Asi o hanti so waɗi welto. Asi o hanti bo mbiɗo welto. a welti Mi welti bo kay. an weltini mawɗo ay kala weltini mawɗo hay do am mawɗo walata ladde hanki jaam ala mbaɗɗa santiri e ɓandu ma tan mbal middu ala mbeɗa wirta Hanki. eyi A andal ko kalmi ko waɗanan ɗum. ala caɗe ala Tan caɗe cuhlum. ala caɗe gandano mi andinma gueɗel gotel meɗa yaaha kono ngol pinmi pop komi kuɗaɗo jaari yo Allah yaltin ɗum o galle e moƴƴere Allah mi anda fof ɗo hocci guel seyɗini rajima jaha won duɗɗo mawɓe koye wallahi hooram nde mimi o maayi taw ha ngaka si Allah jaaɓi Allah accanam on. Ko kalmi ko waɗana kam ɗum. min kay wimi Eyi. gasi Tan cuhlum. a jarama Ekka Allah. ƴeew waɗa hen gom mbaɗa hen orde sawe Ɗeɗo tek. Eyi. Ko laptos. hay ƴeew joom suuda omo ce yaayo jaaride kumami ɗum Ah. binégar waɗatno e coom ca Ala kay. Ɗe ne waɗe laaɓa. yeyi jama nani Ekke.
an kam tunggu mi da min kom coɗoynoɗo mew an fada ha wayno ta ngara hay suuɗa mbiya kam ka jalto ha hono namduma gila nani ha joni ko an kaldan ni ha an joni aɗa change de moƴƴi mi wiyani noon sah an kam to guitoɗa o semi o ko min soɗɗu koto wiitu kam noon cikkuɗa komi kangaɗo an ɓuuri andu niveau ma tollani ɗo an ko wudere tan ganduɗa ha ɗo haalnam ka dokkata ɗum haalnam min coɗɗu ɗum de an mbiɗa haalnam ka dokkata ɗum wona joni mbiɗa ka ɗum murti moɗo wiya aɗa waɗa ɗangal ma pour bébé am na ƴeewama rentu place ma anani de wona anani eyyi joni heɗomi ɗo wona andi ko addima e ɗo e galle he wuppugol addanimo ɗo aɗa balana yimɓe addanimo ɗo wona nani kam ha nane joni noon simi nani tan goto e mabɓe wima ar wuppannam walla ar foɓirnam doyan ha jaɓa surtout hajjel anani kam ha jaɓa ɗum an galle o a yaltat a ruttitat andi ko dañta ɗo e galle ha dañta ɗum hayno wona andi ɗum aɗa andi ɗum eyyi mi wiyata bébé yam yuriddema to jaaha noon ta an bébé ko mbiyatmi ko kanko toon ko min toon o rewat a andi ɗum wona mi andi kam anani kam eyyi moƴƴi ya mi wiɗani noon mbaɗenmi eya ɗum mbiɗa aɗa liggo aɗa waɗa ɗangal ma ɗum eyyi moƴƴi Viva, ça va? Ça va, merci. Ari wala do wutu an ka mo de jarang an ka kecci mo de an ko won no ko haydara ɗi ko ƴewɗoɗa on ni haydara amma kam haalande non haydara ko kalɗanɗo o yannani haydara min kaldani haydara on kaldani voilà ɗum ko hakkude men minen ɗiɗi eyyi John? Ankam, a heɓi hanke? Ngakde. Joɗɗo tan ha ɓoye jalade joola kon. Ko woni? On cuftormo tan. Fulɓe mbi mbo miiji aduna jali wallahi seeɗa miijiɗa. Cukago woni e ma ɓe jalta? Non comme ƴeewde piccino tan hakkillam wonko addi après quoi. Ƴeewimi nde piccino tan wonko hakkillam addi. Hakkille ma yana e nokku. Ay wona giɗi noon. Mi haalnete tan wona giɗi. Baba an barke Rasulullah an ga guiri. Rewnere ma nde wallahi gonɗa ma jiya ko ndewɗa ko. Te wonko jiɗmami haalande. Ala halma haal jiɗɗa ko haalande. Ɗum jiɗmi mbaɗa kam expliqué. Expliqué? ñandade ɗo e baba har kam arde. An kam cikanoɗa mbaɗo tan aduna ma han saye gasi haala hadde tan woni mayde ma te an hunde tiiɗane ma
sika a soobi tan ha naɗɗa e ndiyam ɗam aɗa andi joom tawi gon kalde neɗɗo innata guite ay min mbimi mi yan yattu yiɗana am de cikkannoɗa Oumar jagguma wi ay mi ɓuymi hen sekkok jaay wi koye suusa kollumi noon min koye pullo hay somi wawa ndiyam ani kam jibna Daara Jolof kam wawa feera yiiɗi maayo kono ƴiƴam puloɓe ɗam dilli kortini jaggo hoore naade ma quoi kono bawɗi lakarde mi nanini wallahi no baba noon tan wallahi min ko ponnoɗo acci tan maaya tan ron gallo waɗen ko mbelaɓe nden ƴeew ko rewɓe jeeɗiɗi walla rewɓe jeenayi ndesem e galle ni yaaji mais ala feewi komi jurmudem tan mbiɓe wiyam ƴettoyo te miiji men kadi nenam quoi aɗen nenam ndeysan bon ko an tan wi woni kam ƴettoyde mais soɓde tan ha mbara hoore ma e dow maire ɗum kam no baba ɗum won natata hen accata hunde fof min ñanden ay min umrona nde oto galle te tan gon jiɗɗam haalanma Allah en seedi mbiyanmom nde komi jiɗi warta ha gabimi jo terrasse barke rasul ma ƴeewa heɓanimi ɗo ijam ko gullannomi ko fof aɗan so min jaari kam tawi tan so dari wi en yarti galle baba kala ko mbaɗi an ƴeew an waɗɗum gonga tan hab ɓeyɗo andude ko mbaɗen ko gonga kono min kay aɗani min wallahi ka sayi warto min warto fof fullaaɓe jeta jekkitimi koyngalam tan poyimi e pied o tan kaaɗimi hen ɗon min ayde sa yekkitinga ɓerdam nde seeka toon soɓan ko mbaɗɗanni tan an kam an ɓuurimi risque an diwiɗo naatɗa min duwaki mais an ka diwiɗo naatɗa nder wallahi seytane duñi min tinani ami waɗni tan seytane o duñi jawtu wallahi billahi no mi yiɗani yande ndiyam heede mais mbeɗi Hamidou en fiima e ɓerde ɗum noon min en jeeti 14 milliards tappe ɓerde ma nde yaɓoye tappe telen ma nde wallahi tawi mbiɗa faɗɗi min jan ndiyam haɗa jiyannomi nden tan jaltinɗam nde lelim ɗo di ha miɗa ñoƴƴimi nde tan ha ndiyam ɗam yaltire tan ɗum jiyannomi nayi e baari eggirloji ɓurtini meela min anana eko kalannomi nde mbiɗa mimi nawta daara cikkannomi daara gonmi so ɗum yawti nde anne miijotoɗa sodde oto wadde galle hon o ɗannoɗa maha etsuji an kam hay saɗa haala maydam mbeta so maayi gadda ɗo rewɓe hedde jeeɗiɗi jeyata mati an a miijotaka tan wonde milliardaire jogoɗa haalis ngara autoji mati anda an ɗe rewɓe ma o cippi cappa ɗumda garɗan autoji ɗi jawata ko jogaade million walla milliard wallahi haydara wonani ɓayde sammayi kay a nawrata ɗo peut makka sammayi nawra ala rewɓe ke ma dahmir kam e aduna ma kam ganda kam aduna ma kam a welni ha weeli lahar ma noon Allah jogui papa hay an noon gurduɗa joom haɗe cukago ma kadi hande mbeɗa yiiɗi wajade seeɗa haɗa andi min eɗen lawodiri nder galle he mbaɗden afruji kono noon mi yiiɗa bone ma mi yiiɗa kadi ko lorlatma joom hanki jam mbeɗa hoyɗi koyɗo te min ñanigo haɗa andi mi ñanigo kam Allah yaafo ñanigo mbeɗa hay wirsani julde gueeƴe en hanki kam mi salliki ha laaɓi juulmi gueeƴe mbaɗmi safa e witir naaflumi torimi Allah yo hollam oɗo galle gurdam hen kono joom jiimi ko hen hulɓini joom jiiɗa joom jiimi haɗa woni suudu jaari ina warma suudu ndu fof hen wonti ƴiƴam haɗa maayi maayde min dogi min gari min tawi jaari yeeyi hakkude ma an billahi te Aissa jaɓani noon haɗa andi min kam koyɗe lam walata ladde ɗum kam ɗum ande am koyɗe lam o walata ladde sa jaɓaninom noon miɗen ndi jaari seyɗani ma ɗum kon hoto wal suudu mude pour moi so wal suudu ndu hannde woto wal to ala babis billahi sababu koyɗol ma ngol billahi sa yi haɗa andi men ma ɗum haalano jooma miiɗa maaya billahi maaya billahi ngol koyɗol ngol laaɓan jiirol ngol ni ngol kongol
sa waali toon ko wujji an waaw maddan ɗo tan wasi toon waala billahi ya o dibi malla ɓe reedu o dibi ga ha min aydi ngarmi timmami tawi kakariide maɗe fof ɗi joowi dow leese ƴiiƴam tan o waɗi fes o yehi ngol no wullude tan ɗon pinni ɓernam nden o tut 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 rentude rento galle keso sa renaki taw ɗo ma waɗi bas ɗo e kirse ɗo wiye joom maayi sadaka waɗede reeno te mi yiɗanama ɗum galle keso moƴƴani de te sa renaki ɗo gayi kirsete basuji mbaɗe haɗa ndi sabato ɗum taw mawɓe ndoni ma ɓe ginna Allah ha kenaɗe astafurlah astafurlah joni an noon koyɗol ngol joni an ala sara ɗum koyɗol ngol ala sara ɗum min kam min cikkimi soɓeɗe warteno he galle he salmata warat kam kono jargue warta ha ayi debbo mi haalanma ka cukalel ayi debbo ayi ɓurɗom o yiɗ on ɓuratma war par ce que gorko goto resina jibini ɓiɗɗo gorko goto mbiɗa yeeri humani debbo goɗɗo debbo liggi ɗum on natti won gorko a nanani on histoire woodi wallahi koriyol men mbaɗi en so maayi a ɗantaka billahi rentude koyɗol ngol on hengol jogui safa manam ko watte hen ha mbawa daɗde woni ƴeewa cuuɗiroɓe ma woɓɓe mbaaliya toon nañen jam jomam mi yiɗnama mayde de wallahi mi yiɗnama mayde jam tan jiɗanmami e jokkere en ma guura te dañen oɗo galle an mbaɗa feere ha debbo warma mais an pertat ɗum tan kalnannomami tawi haɗa andi wawa waloy suudu sala ko ñagguɗo haɗa andi ɗe paata jam ɗum kalnanmami aɗa tiiɗo hoore noon wattu hakkillo kalanmami ko mbawmi yiɗi noon komi haalanma a faami era hoyɗo firti ni kala koyɗo yiya soyna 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 ko jogui ko soyna ko tagi Diagne ko joguiɗa Wah, bebe an anda ɗum bebbe. paak joguiɗa paak Paak kay. mbatta paak Wah, an bebe ɗum mi haalantama ɗum. Ko surprise an jooɗo rek ƴeewa kam an. surprise o ɗum An bebe ko surprise mi haalantama ɗum sino bonat. Ha, surprise. no ata jaari ka jiɗi warde Bebe warde ana fa ara sa ari nde suudu mi holluma. Ko surprise bello an ar rek. ko surprise o waɗnata e o hirset ɗum woni surprise o reento kala ɗi nanɗa debbo wari gorko ko debbo jiɗɗo ɓe famille maɓɓe min ɓuurmaɓe andude o yummum ligginomi liggeyi billahi sa andi ɓeɗo koɓe criminel uji waroɓe yimɓe bonɓe o ala ko huuli wallahi yummum waɗnomi golle mi wawa moɗe haalande rentude mi haalnima noon sa jaɓani ya waloy toon pini ya laaka inchallah jaaɓi jari sey kaali
mama ni de kooku mbadim sax jaari na ren quoi ci baax jaari mera waldu de baax itu do baax naw suudu wi comme surprise arab sa ber warma taw ma jogi rew bi du won do walu de mu mel sans risque Baba, jome no limum, jome no limum, jome no limum. Obrezere we gale baba, jome no limum, jome no limum.